ndimaagu wono do ko sukko debbo goto mo wiye daado daado ko baleji juumu baadi enedi ndin wiyete kartudi ala fof to ndarata e daado biya sinno wona ko gorko yori hore fof so daado bamti gite mum butte daneje o ndari dum o waddi hen moso ray on nippadde mum ronka andude ko wadata daado kala do wirti sagataabe worbe yewtere mum en telbat waw hala en bi hoto mem ko ayamiraka kono ndar ko jidda daado wi ina jewa ndimaagu worbe do tulni o wi mi haldata e gorko jamal so wona cokado e suudu badde capantati subaka fof tawa ko longere wotere ñamata e wobre wotere ndiyam yarata ko on kumdantimo hello nayi kala garɗo jam demo ko ɗum o wiyata ɗum on wiya miɗo yidma no feewi kono mi wawa joomum hoto kala ɗo garɗa tawɗa sagataɓe worɓe ina jewta ko haala daado ɓe kalata allah e makko yodde sagataɓe tato worɓe nani ɗum o ina wiye samba oya ina wiye demba tataɓoo ina wiye yero goto e maɓɓe fof ko tinɗo hoore muɗum to diwan mumen to ɓe mbi o sukko debbo no way yodde ni fof ronka gorko jabɗo ko wi ko ɓe mbi ƴamuyen mo ganden holko miiji walla holko miijo makko ngo yiɗi wiide ganden ko cikkuɗen ko o miiji ko so ina e makko daado wi mi wiyani ko dañɗo resatami mi wiyani ko lamɗo resatami hello joyi mi wiyani ko joom leñol resatami mbimi ko miɗi ƴeewa ndimaagu worɓe ɗo tolni ɓe gari ƴamde daado goto e maɓɓe fof hokka suudu daado aɗa salminde ɓe daado salmini samba ɓe calmodiri ha saɗi joofi samba haali sababu garal mum wonde aɗi ko ƴamde mo daado wi so tawi ko mbimi ko aɗa wawi wadde ɗum ma en kaldu daado ɓenni to demba ɓe calmodiri ha saɗi joofi demba wi ittimi wuro amen hande ko dawol jam tan addimi ko yidde jamdem daado wi so aɗa wawi wadde ko mbimi ko ma en kaldu daado yehi to yero ɓe calmodiri yero wi garmi ko jamdem daado wi a wasata nande ko mbimi ko hello jeegom so aɗa wawi wadde ɗum ma en kaldu kamɓe tata fof ɓe mbaddi aadi e daado goto e maɓɓe fof soka e suudu dambi subaka fof ko longere wotere e wobre ndiyam hokkete rawandu ina neha e galle he subaka fof so longue ɗe gari ndu ara tenkude ɓe ndu daro e damal suudu samba ndu tawa samba ñami longere mum yari wobre mum ndu ɓenna to demba ndu daro e damal suudu demba ndu tawa demba ñami longere mum yari wobre mum ndu ɓenna to yero yero fecca longere mum e wobre mum hokkandu hen ɓe goori noon ha balɗe capantati ɗe timmi wiya yoɓe jaltu ɓe jalti goto e maɓɓe fof timmini ndimaagu mum e aadi mum wadduno e daado wiya hole maɓɓe poɗɗo resde daado hello jeeɗiɗi
yimbe hellifaabe nodda ngari mbiya be do tato ngari no jamde Daado. Daado winobe kala de soodum ma soke e suudu balde chapande tati subaka fof ko longere wotere nyamata e wobre wotere ndiyam yarata kambe tato fof be timmini aadi mabbe e Daado. Mawbe hellifaabe mbi yewe gelodi temedde tati gelobo hen fof wade illal Daado wade e der illal gelodi di cogge be mbi moni e mabbe fof yo ya nanga hen gelobo nangude gelobo Daado badi ba on ko moni e Daado so hay goto e mabbe nangani gelobo Daado wadi ba kambe tato fof be mbasi Daado be kalana be jabi on sariye muni e mabbe fof wiya yo natu suudu soke gelori mbadama illilde hello jetati Daado wada e der illilal wadina hen gelobo gelodi cogga nawa bowal wuro be mbiya joni dey gelodi nawama bowal muni e mon fof yo ya subo hen gelobo so arsuku mum hawri e gelobo Daado waddi ba on humone e Daado mo arsuku mum hawrani e gelobo Daado waddi ba on ko Allah hadidu be fini subaka be mbiya joni dey gilodi di njalti bowal muni e mabbe fof woni e hebade rawandu ari e yero duwi yero hande ganda ndimaagu e mojjere ko nafata hande mi yomma balde chapantati ha Daawdi e nange subaka fof mi arat e mon tenkude hay goto e mon meda sifter dimi so wona an subaka fof ko min e ma pecchata longere ma hello jenay min ko do ne hani jaado e galle he fof mido andi balngul mum hay su joomi mum wadama lolli e lolli walla wadama do soroji so mi urnima do koyngal mum yabbuno mi yita dum se gelodi di njalti kala gelobo Daado woni mi yita ba so on njalti kala gelobo njida mido e les mum ko ban Daado woni ngara nanga chanul mabbe be njalti be pay bowal be tay temedde tati gelobo ina dari illilal fof cikkata faddi gongal ngal rawandu ari nyaate diddal gelori he ndi hebi les gelobo Daado waddi ba ndu leli samba ari subi hen gelobo nangi chanul mabbe dembari subi hen gelobo nangi chanul mabbe yero ari dari derawandu so ni motan hafti dari les gelobo Daado woni ba hello sapo yero dasi koyde fay e mayru yetti nangi chanul gelobo gelodi di dowa ngadda hakkunde wuro moni e mabbe fof gelobo mum illilal mum tellina samba illilal mum uddita hay batte ala hen demba illilal mum uddita hay batte ala hen yero illilal mum uddita Daado tawa e der maggal gulali yimbe goni e wiide dum dey woni moynude beldam mawbe hellifaabe mbi ko yero arsuku mum hokki Daado nangi e jungo yero be fay galle Daado en be jetti galle Daado en yero wi Daado Daado wi nam yero wi samba e dembo fof be burani dum en dimaagu hello sapo e go minen fof min badi ko mbino da ko kono wana sabu
mi hauri e ngelobo mbaddino da batan makko mana den kala mo jidda ya amen ko on ko mantida dadwi ko an jidmi joni wiide ko wiide ma sadidi mi hirata hande en ko munaka yerwi mi diidma Daado yalti halani babu mum e yimum ben bi mo jidda fof ko on min jidi dogangal huma yerwi Daado jidmi ko lelnde de wada wuro amen Daado wi so a yidi mi hurto yo hande yerwi jidmi ko kurtoyda hande Daado yalti halani babu mum e yimum ben bi wiide ko wiide mon no jidirdon fof tabalde fiya ya Daado ina hurtu yo hande hello sappo e didi Daado ina jogino chakka kangi o wi yero nda chakka amka moftanaani ha njettuden yero hebi chakka ka wadi e jeybum wonno Daado ko bi galo ko bi inne ande falle nde fof rendi do galle baba makko do moni fof wi ma ya kurtungu makko ma burte medde di ndimaagu cenga labal be mbaddi cowoji be mbaddi bamdi be njari koydi gulali e kuljinali gila e wambabe haa e awlubi haa e nyenbi haa e cholooji leydi ndi fof dilli nyende Daado kurtotonde nyende mum yero ina welti sanne nde yehi ha kurtungu yalti dimadi ina ngama di ina cuudo di ina mbada bamte don yitere ndarata ha nde yehi ha kurtungu yawti yero waddi ndimaagu mum yalti wuro yero foti taltali heti chagal hello sappo e tati o jolni jungo e jaybo makko he o yaltini chakka o woni urnade ka o wuchok o mu tebbok tan ha cilal difti chakka ka diwdi hen o mu ndarangal ha ngal majji e ledde dum hayu musanni holno wadat o noddi gidi ko goto sehil makko no feewi on wi yero an kam gidiam ko hennuma chagal halanam no jitirda ngelobo Daado waddino ba yero wi gidiam won ko hebi mi do joni on wi holdum yero wi ko jinmi halande mako mi da hay goto nana dum sehil makko wi ko jibine den ko a meedi halande mi sirru nantuda bangi goddo yero wi ala kalantumami won ko hebi kam joni Daado ina resmdo mi chakka mum mi de tebbotono ko cilal difti e juudi am hello sappo e nay mi wawa gita amen labde nay o namnomi chakka ka taymi alaka mi wawa wiide mo chakka ndesnuno dami ka cilal nawi joni mi da abbo cilal ngal so mi hebani chakka ka mi wawa artudi gite am e gite Daado ndarondir jinmi gidiam ko hoto halan dum hay goto so a namnama wi a yiyani nyande Daado namnima mi fof nodda baba am e nene am kalana bi sirluo hoto hal so wona nyande Daado nani mami nyande mum mbiya Daado mi seri dum yero yilti puccu mum nati e ladde kurtungu benni fay wuro yeren be jetti wuro yero yiyaka sehil mako o namna on wi mbayrum yide yero ko gila galle Daado en hello sappo e joyi wadi balde
yero ina lakne e falnde he fof hay goto wawa wiide ko do yer rewi dum haawi yimbe be fof dum fof daado meeda halde hen kongol daado jodiima hitande namnaaki yero ha hen gotul daado noddi sehil mum yero o daado wiimo an kam to yero woni on wi joni yonti haalede joni lajal ngal timmi on wi daado noddu sn mi haalanma ko yero wi daado noddi bamum yero e yimum yero ben ngari be jodi silum yero wi yero nawi dum ko daado ina resnduno dum chak de kotungu yalti de wonno yero ina wondi e weltare mawde o yaltini chakaka o mo urnoka o mo tebboka tan ha cilal diftika e juude makko yero wi gite mum e gite daado mbawa labdude nayi tawa o ala chakaka hello sapo e jeegom o wawa wiide daado chakka ndesnu ndamika cilal diwdi hen o abimo cilal ngal o artata e leydi he taw o yitani chakaka dum nawimo o wi so wona nyende namnidamu hoto mi halan hay goto daado yere wi nyende namnidami fof yimi halane o yafimo dandema tan yimum yero e bamum yero nguni e woydi daado wi hoto ngoye ko min foti woyde daado wi gorko am e aduna ko kanko miɗa abbomo so mi yitanimo mi artata e leydi ndi nde jiɗon mi fof tawat miɗa ardi e makko walla miɗa wawi wiide on ko ɗo o woni hello sappo e jeeɗiɗi daado faati suudu mum nde daado yetti suudu mum nde o ɓoori cumci makko ha laaɓi o ƴeewi taggere leppi o hetti hen tuubo e wutti o foogi hoore makko ha laaɓi cer o merti laafa e hoore makko o watti hoore makko no gorko ni oto worɓe gandudemo yeeso ngo fof o waɗi hen dondi oto worɓe tampindemo daado fini subaka law o yalti leydi mabɓe wuro fof o ari o liggo omo teena ledde omo soppa tugaaji omo yeeye ligge worɓe tan o liggoto omo ayna ɗo yetti fof o laakna yero yero woni tan ko e nder ladde ɗo yi cilal fof o yaha toon omo ƴeewa cakka ka addatamo e wuro tan ko ƴeewde ko o ñaami o addaro gubbal walla ledde o yeeya o sooda ko o ñaami wurto ladde hello sappo e jeetati ceero ina resi debbo mum debbo o ko moƴo ngari no feewi sanda ari e wuro he jippiiɓe sando wi ari ko janngude nde sando yi debbo o tan o jarli ba e debbo o debbo o jibdini e ceerno o ɓiɓɓe tato worɓe sando wi miɗo yiɗma jiɗmi ko kumdan eɗen debbo wi min ko mi desaaɗo mi jibdini e gorko am ɓiɓɓe tato mi wawa woppude sukaaɓe am ñande fof sanndo o ina rewe debbo o tan debbo o wiya woppam sanda rewi hen ha tampi debbo o haalata tan ko kongol gotol woppam sanda kalwi debbo waɗi e hatumere waɗi e ñamde debbo ñaami ndeke
sande wadi e aye mum kala ko o halani debbo wawa salade hello sappo jeenay debbo yeta hay goto so wona sande sando wi woppu gorko ma kum dane den debbo wi holno goppiran mom sande wi no warat hundi so a lotima tan a wayat no mayi mi mbiya a mayi so ɓe gubbima tan futuro mi ara mi ubbitma mi waɗa hunde tan a umut dogen jehen leydi gondi debbo jaɓi ko sande o wi ko sande tottimo aayi o looti tan o mayi tan wiya debbo ceerno mayi debbo waɗa kasan ronda ubbuya sande wi ceerno haadi allah waɗi ha jande mum joni hakkille ma o ina diwi miɗo yawta yeeso ceerno wi ina moƴƴi mayde ɗum yimɓe tegra futuro tan sande yeehi bamuule o yetti o waɗi ko waɗanno hellos nogas o ubbiti debbo tan debbo hafti dari way ɗum no koyɗol ni ɓe dogi ɓe jehi leydi gondi debbo woppi gorko mum e sukaɓe mum tato ceerno heddorama cukalol mbayon kon ganda yummumen no fewi ɓe jehi leydi gondi ɓe gari e wuro mango ɓe koɗi ɗon sande o woni ceerno mawɗo e nder wuro he kanko janguinta sukaɓe wuro ngo kanko woni e liman wuro ngo omo hokka hoolare mawde sanne hay goto yiranimo ko oñi ceerno mo debbo mum mayno o wi sukaɓe mum eɗen ɗanno oɗon jangoya ɓe ɗanni ɓe gari e wuro ɓe jippi e galle ko e ngon wuro debbo o e sanɗo o koɗi salli fana juula ceerno wi sukaɓe mum jehe jeloyɗe hello nogas e goo sukaɓe ɓe ɓami paali mumen jehi jelade ɓe gari e galle ha ɓe jelo tan ha debbo o yiɓe o heftini ƴiƴam debbo wi almuɓe ndehe sadak almuɓe gari o sakkiɓe o wi holto jeeɗon ɓe mbi wuro kaari o yummon no wiyete almuɓe mbi nene amen ina wiye kaari kono o mayi ko ɓooyi min gandamo ni no fewi mangel ngel wi min hooram ko seeda gandumomi hediɓe ɓe gandamo debbo wi baba mon no wiyete almuɓe mbi baba amen ina wiye ceerno kaari debbo wi to woni almuɓe mbi ko galle kaari toon baba amen woni tan o itti gertoɗe defaɗe o hokki almuɓe ɓe almuɓe ñaami ha kaari o itti gertogal o wi nawane ceerno mon hello nogas ɗiɗi ñande fof gare ɗo mi sakko on almuɓe kooti to ceerno mumen ɓe jetti ɓe totti baba maɓɓe gertogal defagal baba maɓɓe wi to ittudogal gertogal almuɓe mbi baba debbo goto min jiiɗum ɗa on ñamminimin hamin kaari gertoɗe cahaɗe o hokkimin gertogal yomin nawan ceerno amen o wi ñande fof yomin gar toon o sakkomin ceerno wi o debbo nde ko jurum ndeero ñande fof almuɓe ɓe jaha kaccito gotto ha waɗi saaha goto baba o wi jehen mi samminia korɗo allah ñamminowo on ñande fof o tan ɓe pokkiti
be jehi to galle debbo to be jotti tan cerno yi debbo wi subhanallah hello nogas etati alla dey andi so mayri ina wurta kono o ko alla ittata ndaw yotti tan o nangi debbo woni e woyde tan debbo luki yimbe ngari naati galle be bi ko woni debbo wi o gorko yi kam tan woni e woyde yimbe be bi ko nde heddino seren be batti yande e rewbe jananbe be bi gorko woppu debbo janano seren wi sallaw o ko debbam yimbe be bi to debbo ma woni seren wi o mayi kono ko alla itata ko konko wondo tan sando onu dia via ar debbo ma gorko happitima sanda ari wi musidu ko rendin ma jom sudam cernu wi o ko jom sudam sando wi to jom sudu ma woni cernu wi o mayi sande wi julbe on jewata ka hala hello nogas enayi yimbe bi ka hala naweka galle jom wuro o cerno ko kangado yimbe nangi cerno fara galle jom wuro wi bendi nebe to lamdo ka wona min nyawata ka be jotti galle lamdo lamdo wi hol ko rendi non sande wi o gorko di yi debbam tan yani emu lamdo wi cerno hol ko rendin ma e debbo janan cerno wi o ko alla ittata kono ko debbo am lamdo wi holto debbo ma woni cerno wi debbo am mayi lamdo wi mane o mayi cerno wi wadi hikka duubi joyi lamdo wi an hay goto wa safrudem webani cokemu hello nogas e joyi daado ina e wuro he o mo tawa nyaawore nde tan o hafti o dari o wi lamdo ma njaafodami kono gonga ko ngas alla gardo fof ina foti fiide hen paafal tan yimbe be bi holo o wobbe be bi o de ko suka liggotode wuro he o lamdo wi mi laamimo duubi capanɗe joyi hikka mi meeɗa nande ka e sellude mi yiyani ko wayni e wonde gonga ko mbiɗa ko gonga an aɗa wawi ñawde ka daado wi miɗo wawi lamɗo wi miɗo haalanma konngol ɗiɗi cuɓoɗa hen gotol goo so tawi a ñaawi sariya ka naati hakkillaji yimɓeɓe laamu ngu ina hokkuma teddungal mawngal ɗiɗi so tawi ñaawore ma nde naatani hakkillaji yimɓeɓe aɗa hirse daado wi mi jaɓi hello nogas e jeegom lamɗo wi ñaawɓe daado wi gaddane kam sagataɓe tato ngari daado wi ceerno no oɗo debbo woniri debbo ma ceerno wi allah andi soto mayɗo ina wurta kono o debbo kañum jibini ɓeɗo sukaɓe daado wi debbo o aɗa andi ɓeɗo sukaɓe debbo o wi min kay ko jurum tan hemnomi miɗa sakko almuɓe ɓe mataw safara wonti ɗeɗɗere daado wi sanda debbo ma o ko kumanoɗon ko ɓooyi sande wi duuɓi joyi
wala jeegom haali an ko be bi gonga regat Daado deeyi sagataabe tato be o wi jeewane kam londe jeewon leedi mbodeeri mbadon der londe he mbadon ndiyam irton nanon der hubere hoto hay goto yi hello nogas e jeedidi goto e mon fof yaltida e labi so mi wi nange o so nangi on nanon dum ton e der hubere to mbadon juude mon e der londe he njalton juude mon e labe mon fof yo taw ina ngojji sagataabe mbadi non be njalti moni e mabbe fof woni e welnude labi mum Daado wi ceerno e sukaabe mum fof yo kirsi yimɓe ɓe mbi hijam ko de ñaawore woni lamɗo wi acceemo o ñaawa sariya makko Daado wi kirse ceerno ceerno nanga woni e wiide feere am boni mi acciiɗo boni ceerno nanna nder huɓeere ɓe mbi muɓu hino ko ma min kirsaani on ceerno deƴƴi sagataaɓe njalti juuɗe mumen e laɓe mumen fof ina ngojji coy hello nogas e jeetati Daado wi nangee ɓiɗɗo mawɗo on nanga tan debbo warñi sagataaɓe paari mo nder huɓeere tan ɓiɗɗo woni e woyde omo wiya feere am boni e nenoyam sagataaɓe moftimo toon e nder huɓeere ɓe mbi cukalel ngel deƴu ngel deƴƴi ɓe mbaɗi juuɗe maɓɓe e nder loonde ɓe njalti juuɗe maɓɓe ina ngojji coy Daado wi nawey ɗiɗaɓo o on nanga debbo o gite mum goni e werlaade gonɗi ɓe paari ngel nder huɓeere ngel luuki feere am boni e nenoyam debbo ronki jooɗaade haftii darii sagataaɓe mofti toon cukalel ngel ɓe njalti juuɗe maɓɓe ina ngojji hello nogas e jeenayi Daado wi nawee tataɓel ngel tan debbo o wi ngoppane kam ko deelam ɗoon batu fof haftii darii moni fof ummorii bange debbo o wi sallaw ko min jibini ɓe o wi oɗo ceerno woni baaba mum sukaaɓe am Daado wi holno worɓe ɗiɗo ngonndiri worɓe ma o wi baaba mum sukaaɓe o woni gorko am o sanda ari no wuro amen o yi kam o wi omo yiɗimi mbimomi min komi desaaɗo o waɗi huunde fof caliimi haa heen gootol o hokkimi goro ƴakkumi tan hakkille am runtii gorko am e sukaaɓe am hankadi mi yiyata so wonaa kanko ko o wi fof ɗum mbaɗanmi o wi kam ma o hokkam huunde so mi lootiima ɗum tan mi wayat no maayɗo ni so mi maayii mi ubbaama o ara o ubbitami hello capantati o wi so o ubbitii kam tan mi wurtat min ndoga min njaha leydi ngonndi o hokkimi aayi lootiimi kemmi dow ndaɗɗude leliimi ɗoon mbayrumi anndude ɗo ngonmi min kam waymi kono koyɗol ni njiimi tan ko miɗo dari yeeso makko o wi njehen min ndogi min ngari ɗo e leydi he hakkille am ko birninoɗo koko njiimi sukaaɓe ɓe ɓernde am hecciɗi Daado wi sanda ko noon sandi wi ko noon ko jarabi heɓnoomi mi yinnomo no feewi huunde fof jarinimi wadde Daado wi bandiraaɓe o nani yimɓe ɓe mbi min nani jaati laaɓi cer
waaw halen bi fenani ni jegi koyde kon ala dote ina way dogde kon waawa jodade hello chapantati ego dadwi lamdo joni de nyaawore am gasi lamdo ummi dari o wi ko kasari yallabi mi wadi ma nyaawo leedindi hande holum biyata da dadwi metemi ko pati lamdo wi ko biddo goto debbo danyi saade yidimo mi hokki mam e galle do kodda dadwi mi yidimo namno demo so mu yidimi lamdo wi biyum di ko mbida e ko mbimi ko di wi mi yidimo lamdo wi mu humi dewgal mon hande paate humo nama e di bi lamdo o hokka galle o hurtini di hiri dambobe koti paati wi di ko mi won gorko ma di wi hi mi disiki paati wi mi jogi do sirlu goto mi de halan ma hello chapantati e didi so tawi ada wawi moftude ne moji so awa moftude sirlu o mi doga mi yalta leydindi di wi hal mi nana paati wi min mi wona gorko ko mi debbo paate boori cumci mum o holli endi mako di o wi mi jolino to leydi amen mbimi mido jewa ndimaagu worbe do tolni mbimi mo humantake so wona gorko cokaado e suudu balde chapantati subaka fof ko longere wotere nyamata e wobre wotere yarata kala baddo dum mo humane e mum sagataabe tato ngari ko be yodbe ko be danbe be ngari jamdim goto e mabbe fof soka e suudu subaka fof ko longere wotere e wobre wotere hokkete hendido de longe de ngari fof nyama longi mumen njara gobe mumen hello chapantati e tati hen goto subaka fof rawande arfa cundire e rawandu longere mum e wobre mum ñene bi timmini aadi amen nyaawobe gongentebe no dangari bimbi yo gelodi temedde tati ngadde gelobo fof wade ililal mi wade e der ililal gelodi di ciogge ndero hakkune dingiral goto e mabbe fof wiye yo yasubo hen gelobo kala kawrudo e gelobo mbadimi ba mi humone e on so hay goto e mabbe hawrani e ban kambe tato be mbasi nyande gelodi mbada ille nde rawandu ndu ari e mo fecindirano ndu wi hande ganda ko woni mojere e ndimaagu rawandu wimo so gelodi di njalti kala gelobo njida mi de les mum ko ban daado woni hello chapantati e nayi mi siftinma ko daado mbiyetimi gelodi njalti o ari ha e didal gelodi he rawandu ari hebi gelobo ngonmi ba hebi les mum leli ndu soyni mu tan ndu haftindu dari o fayi e mayru o nangi ban gelobo mobu nyaawobe mbi ko konko arsuku mum hokki o wi kam o burani heddiɓe ɓe ndimaagu kala mo jidmi e mabɓe yomi humani e on mbimi ko konko jidmi min ko mana ñande kurtol ngu gittumi cakka am ndesnumomi ñande mum mo welti sanne min jalti wuro o yaltini cakka ka
omo urnoka omo tebboka ha ci lal diftika e juude makko o wi sehil makko o wawa yide mi tawa o ala chakaka o abima ci lal ngal hello chapantati e joyi o wi o artata e leydi amen so wona o yitu chakaka o wi on kala namni momi yo onno du baba makko e yimo makko o halan min yaadu makko hoto on halan hay goto so wona nyande namni momi o wi on nyande namni mom fof waati dande am mi jodi mo hitande mi namna kimu hen gotol noddu mi sehil makko bi mom holto gorko am o yehi on wi yonti halede on wi yemi noddu e semen o hala ko yerowi noddu mi ben o halani min ko kalan mami ko joni minne mi felliti mi da abomo so mi yitanimo mi hotata leydi amen mbattumi hore am no gorko ni hoto worbe tampindemi hello chapantati e jeegom so tawi ada wawi moftude dum kalana kam so tawi a wawa halana mi doga mi yalta leydi mon hay hunde wawa faladin so wona njimi yero walla mi wiye ko do o mayi gorkami aduna ko kanko diyewi mi wondi e yeso jomirado ndeka nana fof ko an hali wala ko an yamiri Daado wi suudu ma nani suudu am nani be koddi duubi joyi di e meeda halande dum hajjinnaabe mum Daado woni nyaawo leydi ndi kala ko tiidi nyaawde so Daado ari nyaawad dum halaba cer naata hakkillaaji yimbe fof yero woni tan ko ladde ton o hodi kala do yi cholli o yaha ton jewde so cilal ngal woppandi don chakaka so hojama o tena ledde wala wubba o yeye wuro o soda ko o nyami wuruto ladde hello chapantati e jeedidi ha wadi saha goto o wubbi o tiri gaccungol makko tawi o tampi o domdi o talli gaccungol ngol sara bokki mawki o leli e dow gaccungol ngol o mo ndara bokki ki tan o yi e nder luuro bokki ki hunde ina jalba e nder toon ndaka ko don cilal ngal hodi o ummi o dari o yi ko jalbata ko moji ina sara mum o jolli jungo makko e nder luuro he o suuti dum tan o tawi ko chakaka o ndarika ha boy o wi eski Allah o wi e bernde makko debbo alana kam leydi amen kono leydi mabbe ndeke debbo neejo yimo yi chakaka yidi wujude ka kono ina andi yero hakkilimo woni ko chakaka o wa wujude ka chakaka saadi tan yer jettika somika e nder tekere mum o bittika e nafki makko o woni e yaade tan debbo neejo o luuki o wi ngare gujjo wujji chakkam yimɓe ngari mbi nene ko woni debbo o wi o e sukko jahowo wujji chakkam hello chapantati e jeenayi miɗo lototono pawmi chakkam dow cumci am palmi dande tan oɗo gorko ari ƴeftika komi mawɗo mi wawa dogde o mona ɓittika e nafki makko tan yimɓeɓe nangi yero ɓe kefti cakaka ɓe piimo ha ɓandu ndu fof waɗi lare hellifaɓe ngari keftimo e juuɗe sukaɓe tan yero guma o ronki haalde kongol makko fof
ko wiide min yero o yila hore yero nawagal e lamdo ko don Daado woni nyaawoo yero soka ha nyaawore makko yonti chakka adda to nyaawoo Daado yi chakka tan o somika o wi die Daarol ndaarano mami ada siftora die wi mede siftora Daado wi mi anda to gorko hebi chakka kono kaado chakka nayi gorko am hello chafan nayi ndonmika ko e nene am ronika ko yumum ha jango mi yegujo weti yero habba ha tidi adda hakune batu Daado nyumuni di o wi ko odo gorko woni gorko amo mo kala no mami o wiete ko yero chakaka fa hakune batu o Daado ndari chakaka o ndari yero o mosi o sutika o jojjinika o telli hakune batu o wi debbo nayejo nene holno gujjo wujir chakama debbo wi mi yano wenduto cocumi chakam pomi ko dow comciyam gonmi e lotade falmi dande tan odo gorko ari wujji chakaka tan woni e dogde Allah yimbe mballimi nanginimi mo hello chapanai ego yero adda Faati wi gorko anne no kebruda chakaka yero wi min yero tan o yile hore tan o dejja o ronko yo o hal yimbe wembi ko gujjo hawni nyene fof ada adda ledde ma ada yeye a wujji tan a mumdi Faati wi nene haadi odo gorko ronkama yo o hal biye ina e batue wi debbo nejo o ummi dari Faati wi gujinado o yumma suko debbo wi ko nene am Faati wi suko debbo ndaram suko debbo ndarimo Faati wi so a mayi jango ko antane gabrima a meedi yirude nene ma kaado chak suko debbo diggi Faati wi mo ko an min kedi suko debbo wi ala hello chapanai ididi Faati wi nene hol baylo tafanduma kaado chak wala mo churudaka nodumo o setonoma tan debbo nayejo yomi ronka yo o jabo Faati wi di sirlu kalano mami o mi yamarima jangtono da yimbe be di hafti dari e hakkunde batu he o wi musibe teddu bi odo jom gallam o wona gorko ko o debbo odo gorko biyaado ko gujjo o woni gorko makko nyene be kumonande o itti kaado chak o resndi gorko o o wi yo o moftu ha be jetto galle mum nyene mum o do gorko ina welti weltare mawnde sanne kurtungu yalti wuro kanko gorko o yaltini chakaka o mo tebboka o mo buccoka tan ha cilal diftika e juude makko o gorko wi gite mabbe mbawa labdude nayi o namno dum chakaka tawa alaka hella chapannay etati o wawa wide ko cilal difti e juude makko gorko o halani sehil mum wonde ina abbo cilal ngal hande o yiti chakaka fof o wi on o hotata leydi mabbe tawa o yitan chakaka jom gallam o addinimo innirde hore makko Faati
ko wayludi inde mako o wiyete ko Daado o jodi mo hitande o namnaaki gorko ha hen gotul o noddi sehil o namni to gorko mako yi on wadino aadi e gorko mako hoto halan hay goto so wona nyande Daado namni dum o wi nyande Daado namni de on wi yonti halede on halani bi ko nawi odo gorko kanko Daado ko gabbido odo gorko o watti hore makko gorko nyande kurtimi de o halani mo odo tarik hello chapande nayi e nayi o wi simi de wayi moftude ene moji simi wa moftude o doga bimomi so nanama tawata ko konko hali wala konko yamiri mi wondi e yeso jomirado so yamirano mi halata gila on saha sudu makko sudam musibi teddubi ko ni tariko sifuri tan yimbe be kawa sanne moni fof ina wondi e kawis modo lamdo ummi dari o wi musibe teddubi o nani odo tarik yimbe mbi mi nani kay laabi cer hono be mbawi laamade leydi de moƴƴo lamdo wi min mi nayi wi miɗi yiɗi wattude laamu ngu e juuɗe mabɓe ko mbiɗon hen yimɓe ɓe mbi aha aha lamɗo wi mi watti laamu ngu e juuɗe Daado hello capanɗe nayi e joyi Daado wi mi watti laamu ngu e juuɗe Diye ngati ko kanko wawi moftude sirlu ko sirliyanke mo jamfota ko wawi laamade leydi Diye wi mi watti laamu ngu e juuɗe Yero ngati ko kanko andi ko woni ndimaagu ma neɗɗo rimda nde wawa rimɗinde leydi Yero habbita ɗo ɗemgal Yero teppiti o wi duuɓi joyi miɗi yiilo caka mi yehi wubboyde mi wubbi gubbalam mi tiri gaccungolam mi tampi mi ɗomɗi mi talli gaccungolam sar ɓokki mi lelima dow gaccungol he jiimi hunde ina jalba nder luuro ɓokki he ummimi jolnumi juuɗe am e nder luuro ɓokki ki tawmi ko cakka ka mi ɓamika commika e tekkeram ngarmi ɗo wenduɗo coccumika fawmika ɗo wutte am miɗo fadi haa kasaɗa hello capanɗe nayi e jeegom oɗo debbo ina looto sara am mi ƴetti cakka ka miɗo yaha miɗo hoota leydi amen tan haa oɗo debbo luuki ngare gujjo wujji cakkam holko mbawmi haalde yimɓeɓe mbi hay batte ɗi kawisaji Daado wi Diye mo humanima e Yero gona jeewo mi wona lembiri waw haalen mbi ko ɗo nawligu fuɗɗi ngun ndimaagu ngu Daado holli woni tan ko e rewɓe ala e worɓe so kulle mum so dabaji mum Yero woni lamɗo Diye woni denowo sirlu leydi Daado woni ñawowo leydi ndi